Assalamu alaikum bandirabe wonbe e duuli baba adama de kala pinowo kadi inna allah ina juure rasulullah sallallahu alaihi wasallam asalminama juurama ñaganama jam e cellal e kisal e pudurden d'abord e hitande hesende naden de yo won men hisar e hitande bamtare taw ko cellal e kisal e jokkindiral endam kan dum bawul be jokkindirde ndam be dum jokkindirde endam meden beden kan jaggindirde hande non ko mansour dina gawlo sek halde te mom bo beda halde hono njaayen pendaw tv e kadi gonu ko der galle njaade gam do e der pendaw hono galle ousmane li e fami mum fof dugande ma e jignabe be woni debbo e gorko e miraabe e soxnaan makbe e soxnaan makbe kambe fof hande ko do addimi do non kadi ko sababu mawdo sabu d'abord en fo en tini journée 72 ciri Boubacar na garmi ne do en kadi o tan woni min jaati kam e tuddi de kando nan mi falnde ko woni jaati kam na jettimi de do nen be kolliti kam kadi on ko dañaa koni e nen nyaako Allah yen joxo dum jam woni mana hono njaayen tv pendaw njaayen tv dum non be sikki kala neddo do wawi wonde aduna he kala jeebo ayango e nder television wala nder youtube be sikki so naati do ni ma dan hen gelbi gele jiddi ma kine gele jiddi ko actualité eden kala hen dema hen eden kala hen gaynaaka eden kala hen awo eden kala hen kadi gurnay meji meden wala gurnumeji bibbe adam be walbi Allah tagi be wonbe diaspora de wonan be diaspora wonbe do nder Afrique tam duude adama de kala ko kewi kadi eden jidi taw naade o do yutu fof taw yirni Allah kadi ko ya aduno ya har ba surtout fouti meden o do mo gonden dum non ala na batte sa wadde erago bangi yo bang hirnangi funnangi rewoy worgo kala do juudu woni e mo wona juudu kadi do way wonde fof taw kadi ko tagore Allah do way wonde fof yo wattu hakkille muɗum mana e jaayel tv ɗo ɗonde kalɗelde mum koye jaayel mbalmi koye jaayel pinmi galle jaati kam hono ousmane ni joɗi to espagne wonde de joom suudu muɗum mariam si e min seydou li e joom suudu muɗum dialel li ɗum noon ɓe sikki so jaayel pendaw haalama gawlagu ngu ne mi yejjita ɗum wonno gawlo jaayel pendaw nden ɗo o jii ɓiyam baɗam hono Oumar Abdoul Ata Seck ina heewi hen wadde émission ji ina heewi hen wadde intervention ji saabu wonno ɗo ndiɓa koni fof kañumen gawlago gondi ɗum noon eɗen ñaago Allah yalla ɓamtanen jaayel tv e nder aduna fof ha ɓeydo andede ɗum noon kadi sade ko guddirgol ceerno Seydou Mountouga Amadou Mountouga e eɗen gandi goɗo radio so Allah jaaɓi jaɓiri saabu Allah duwuji ɗi ma naati hen tema duuɗi kadi ɓamtudade ko ɗum noon yo Allah suuren yo Allah reenen yo Allah kadi ɓamtanen radio meɗen ɗo ko mansu ɗine gawɗo sec ade